Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله. ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء، وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها، وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم؟ ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها، وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم، يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همومنا وغمومنا وجلاء أحزاننا. اللهم اجعله قائدا لنا وسائقا إلى رضوانك وإلى جنات النعيم. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم اجعلنا ممن يقرأ القرآن فيرقى، ولا تجعلنا ممن يقرأه فيشقى. اللهم علمنا منه ما جهلنا، وذكرنا منه ما نسينا. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. Eɗen anndi e darsu meɗen feƴƴuɗo, En janngi aayeeje mooɓindirɗe tama'u e ko hulɓini tama'u on. Allahu subhanahu wa ta'ala humpiti jiyaaɓe makko fantiniiɓe e waɗugol bakkatuuji, waɗuɓe boneeji mawɗi, boneeji ɓe waɗi no ɓe waawi waɗirde non fof, no ɓe taagirana fof e ɗin boneeji. Allah wii ɓe wota ɓe taƴo yurmeende makko nden, himo yaafo bakkatuuji ɗin fof. Ko o yurmeteeɗo, ko o yaafotooɗo. O noddi jiyaaɓe makko ɓen yo ɓe tuubu, ɓe rutto e makko, ɓe toro mo yaafuye. Ndaare yurmeende Allah e manngu makko ngun e doole makko ɗen, kono o yilto kadi o jeeja jiyaaɓe makko bonnuɓe ɓen, o inna kori tuube, kori ɗaɓɓe yo mi yaafo on yo. Ko ɗum waɗi o fontay junngo makko ngon jemma, o jeeja bonnuɓe ñalorma ɓen yo ɓe tuubu. O fonta junngo makko ngon ñalorma fii yo waaluɓe bonnugol ɓen yo tuubu. Himo weltora tuububuye jiyaaɗo makko on ɓuri goɗɗo e meɗen si woni fellitii mayde nden aranii ɗum, o taƴike ngurndan few. Allah yiltoyii mo ɗon, artiranii mo ngurndan kadi newiiɗan. O wii tuubee yo haa nde laawoto. Ko waɗi si laawoyike haray ko niise heedi ɗon, si bukkol feƴƴii ko e mbeelete. O wii tuubee haa nde mayde aranta on, mo tuubaano on inna, "Ee, wayyo, fotuno hara mi feewuno, si Allah fewnanno mi feewayno mi wona jeyaaɓe e hulɓe Allah." Ɗo ko tuma on tigi fondi e mayde nden. Ee, ayi ko mayde tawdimmi. Emba jaka. Maa ɗum tuma on tigi oy lette ɗen, dambugal yiite jahannama uddita, on tigi tawi pellet ɗo yiltagol ala, fattotooɗo ala, daɗugol ala. Ee, fotuno hara miɗo waawno yiltitaade ka aduna, mi wona jeyaaɗo e moƴƴuɓe moƴƴinooɓe ɓen. Allah inni ado ɗum tuube. O noddi en e ɗen aayeeje haa o gayni. O holliti en non, o weeɓitani en ko wonoyta kon ñande darngal. Ɓe salinooɓe nootaade noddaandu Allah ndun tuuba, toro mo yaafuye ko ɓe bonnunoo kon, o yaafoo ɓe. Ɓe jokki tun waɗugol bone on. Ɓe saatini tuubugol ngol. Ɓe eɓɓani hoore maɓɓe mayde ka woɗɗi. Mi siwa, non, non, ko mi kecco taho. No fewndo ɗo, acci mi waɗa vie an on taho. Fewndo ɗo ko no fewndanii mi. Haa mayde nden ari kempiti ɓe e ɗum. Naɓi ɓe. O wi ɓee ɗo ka yiite jahannama, ton woni werde maɓɓe nde. Si a yi'oyi ɓe tun, a yi'ay geese ɗen tun, tawa ko geese ɓe Allah weltanaaki ni. Tawa geese no niɓɓi tipit, ɓawli kir. Ɓee ɗo, Allah dandu en waagol no ɓee ɗo. O lintani en kadi, o sifani en ɓee hulaynooɓe Allah ka aduna ga, waɗaynooɓe ko Allah yamiri kon, waɗira no Allah yamiri non. Rentinooɓe e boneeji ɗin, ɓee ɗo, ɓe wonoyay e malal, ɓe wona hisuɓe, ɓe wona daɗuɓe, ɓe wona e fooluɓe, teddinteeɓe. Ɓee ɗo ko wi'etee sunu, mettu ɓernde, e ko wi'etee metteende ɓernde, ɓe heɓataa ɗum few, few, few. Haa aayeeje ɗe sakkitorani en fii shirku on, bakkaatu ɓurɗo mawnude ko Allah yeddira ka hoore leydi ɗo. A'zamu dhanbin usiya Allahu bihi ala wajhi al-ardi wa huwa shirk. Hakken ko shirku on mawni, Allah wi'i ɗo, ewni nelaaɗo makko on tigi. O wi'i, "Wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna minal khasirin." An Muhammadu, men wahyi e ma, men humpitima, men andinima. Wano men wahyirno e ɓe attinoɓe ma, men humpiti, men andini ɓe. Wonde si a shirki, a waɗani, a waddi Allah e goɗɗum, golle ma ɗen fop bonay. La yahbitanna amaluka. Wallahi, golle ma ɗen mabbay, ɗe yanay, ɗe perday, ɗe muncoto, ɗe bonay few. O tentini, "La yahbitanna." O addi lam qasami on, o addi nunu tawkidi on. Seede na sama kala few. O wi wona jeyaɓe perduɓe few. Perdi, wonɗi perdi ɗin tigi tigi. Wona jawdi aade sumugol tun woni perdi. Ma laamu ngun jattugol. Ma yahugol ronka naatoyde Europe. Rafle artire. Wona ɗum to woni perdi. Ma jogagol nun jawle buy Angola ɗum ɗon fof bona. Ɗum gonga ko perdi. Kono no woodi ko ɓuri ɗum. Ɓay ɗum ɗon no wawi heɓɓitaade. No woodi perdunooɓe buy, ɓe fuɗɗiti, ɓe yehi haa ɓe heɓitoyi ɓuri ko ɓe marnoo ko. Ko tuma soppa o siwilita. Kono mo etiki haa faɗi aljanna. Hara ilan ni. Ko perte mo tawata moƴƴitata hannde kadi. Oɗo shirk no fota e renteede e muɗum. No fota e huleede. No fota e tefeede annde ko honɗum woni ɗum. Ko tawata bonna golle hay nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bonna golle makko ɗen few. Waɗa mo pertuɓe ɓe yoɓataake a yunde. Ha, ɗum no fota e anndeede dey. Taw si ɗum alaa kay waɗeede. Wa rabbil Ka'aba no woodi julɓe wonɓe e waɗde. Ko Alqur'aana wi ɗum. "Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikuna." Ko ɓuri ɗuuɗude e julɓe ɓen kon ɓe gomɗinta Allah sina hara ɓe bakondiri ɗon e shirkuhum. Hiɓe shirkande Allah ton. Min haythu sha'aru aw min haythu lam yash'uru. Nokku ka ɓe andi ma hara ɓe anda. No wawi piiji go ɓe waɗa ɓe sikka wa ɗum ɗo no Allah no torirori ni, no torirori ni, no ɗaɓɓire ni fi lekki arsike, ma lekki hijabu, ma ɗum ɗo, ma ɗum ɗo. Tawa ko shirk. No woni ɓe hiɓe andi tetere. Kono ɓe na he, kodi ɗum, si on tigi waɗali ɗum ɗo, ta sikku dow hunde ɗum anato. Onon na jawdi faala ɗon, mana ndikkugol faala ɗon. Wona en yehi ka labtare naɓi ɓe ton, ɓe wi, ɓen ton wi yi'ali. En naɓi ka moccoɓe to ɓe mocci kamɓe kadi kono ha joni jasali. Awa jooɗe ɗon. Min yetike on ɗo so yahi ka Ceerno Sayidu Sow ɗa. Ɓen do, ɓen si on laaɓondiri e maɓɓe ɗo. Nde kaari yahuno ɗon, hari o jindi ɗo, o yahi Sénégal, o yahi Maroc, o arti ɗum annike. Kono hari ma, hari o ndikkaali. Kono ka o yahuno ɗon, kamɓe laaɓondirno, ɓe waɗanimo ko ɓe watta kon. Ɓen ko kun faya kun kori jogi yo. Si on tigi woni sattinike ɗon seeɗa, goɗɗo kadi janngo ari wolanima sifa ɗum. Faɗɗi janngo goɗɗo ari wolu sifa ɗum, on tigi na, awa ɗo joni, haray ɗo ñeynire ni taw ha on tumati feƴƴoyi, e ndaara on tumati laawol goo. Shirku on no waɗede dey, ɗi woɗaaji. Ndaare sabbodu suumaye, suumaye. Ɗe taroje ɓen hari ɗo. Cortège ji fi mariage. Hari a heɓata ka rewa. Bi julɗa no dari on fotti ɗo e cortège. Mariage. Motoji no siika, no ɗuman no, otoje no waɗana fleur. Jiwoyi no wengili e baafe otoje wa budukeji. On yii ɗum? Ii, ko honɗum waɗi ɗum taƴi no, ko honɗum waɗi o rupture ɗo? Honɗum taƴi ɗum? No woodi ko waɗi. No woodi buy no fiɓi wonde e nduɗo jombataake dey. Ɗum ko shirku non. Lebbi ɗin fof no fota ka Allah. Enen nduɗo e aduna Allah fof hay goto jombata. Min miɗo andi ɓe Sénégal ɓen ko ndu ɓurta jombude. Ndu. Ko e ndu ɓurta jombude. Wallahul musta'an. Rentoɗen ɗum dey. Allah wi nelaɗo makko on, "Balillaha fa'bud wa kun mina shakirin." Accu Ko ɓe noddete mum ko, ya rew ko wona Allah, accu ɗum. Rew Allah tun, wona yettowo, jarnowo Allah. Hande aaje ɗen fuɗɗori ɗo, ko ɓanginangol e mangu Allah ngun. Doole Allah ɗen, mangu makko ngun no mawni. "Wa ma qadarullaha haqqa qadrihi." Ɓe mawniniraali Allah kamɓe jiyaaɓe Allah ɓen, hattirde mangu makko ngun. Kala wo no mawnirɗa Allah, Allah no mawni ɓuri ɗum. Kala wo no hulirɗa Allah, Allah no foddi e huleede ɓuri ɗum. Yani, "Wa ma azzamullaha haqqa ta'zimihi aw haqqa azamatihi." Ɓe mawninaali Allah kamɓe jiyaaɓe Allah ɓen haa hewti ka Allah haani mawnineede ɗon, o abadan. Ko ɓeru ko marɗa feere mawningol Allah kon, ko wawɗa kon, ko ɗum watta, kono Allah no foddi e ɓuri ɗum. Woɓɓe wi ɗo ko ɓe mawninaali Allah no haani mawninireede non, ɓe wonɓe yeddude Allah. Allah inna ɓe accu. Ɓe inna men waɗay. Ɓe waɗa. Ɓe mawninaali Allah no Allah haani mawnirde ni. Ɓe wonɓe e salaade waɗde ko Allah wi yo ɓe waɗu, Allah wi a waɗe. Ɓe inna ɗo feere heɓataako. Ɗum ɗo, ɓe ɗo mawninaali Allah no Allah haani mawnirde non. Ɓay ɗen anndi jooni hay si ko laamu ngun ɗo, si tawi ɓe wi huunde wattaake, ɓe addi, ɓe darni lettooɓe mo waɗi, on tigi wattana yila ka. Donc Allah no haani mawninde, himo haani hulde, himo haani yiɗude, himo haani teddinde. Wi sabu honɗum? Wi, "Wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyama." Leydi ndin fow, o wi, "Wal ardu", leydi ndin. Kono ko faanara ko leyɗeele ɗen fop, leyɗe ɗen jeɗɗi non. Ɓay o wi jami'an. Leydi ndin fow, qabdatuhu yawmal qiyama, ko tamande makko ñande darnga. Fow o tamay ɗum, o jogoni. Ɗe leyɗe no ɗuuɗiri non. Pelle muɗum, cehe muɗum, doŋi muɗum, ayɗe muɗum, maaje muɗum, leɗɗe muɗum, kollaaɗe muɗum. Ɗum ɗo fof o ñobba ɗum, o jogora. Eɓɓindirtaake. Wasi tawi a ƴetta ñobbi kay ɗum, a jogi ka junngo ma ɗo. Ñande darnga ko non o jogoto. "Was-samawatu matwiyatun bi yaminihi." Asama'uji ɗin fof ko taggirteeɗi ñaamo makko ngo. Tagga ɗi fof, wono taggirta kaydi hunni, jogoɗa. O mawna, o no mawna. O mara doole, o no mari. O haana hulde, o no haani hulde. Taban wano Asha'ira en, Ash'ariyankoɓe ɓen e feddeji goo, ɓe tabintinnana Allah junngo. Ɓe wi, so en wi Allah no mari junngo, haray en wa'inimo wa neɗɗo. Kisan, haqqille neɗɗen wonay kisan e yahugol ko honno ngo junngo wayi, honno ngo juutiri, ko honno ngo sembiri, taw si ngo mari kolli, taw si kolli ɗin peɗaali no e muɗum, taw si junngo no mari leeɓi, taw si ɗaɗi no e muɗum. On tigi miijoto, si a wolnama ko a annda, koko annduɗa kon, ko ɗum miijotoɗa eɓɓindira e muɗum. Ɓe inni ɗum ɗo non lekki ɗum, wota en wowlu ɗum fes. Ɗo wi'ama ko junngo ñaamo, ko ñaamo, kono, Arabu no wi'a kadi ñaamo, tawa na junngo. Ɓe inna al-yamin, tawa ko ɓe faandi ko al-quwwa, doole. Hiɓe wi'a al-yamin, tawa ko ɓe faandi ko neemingol. Jooni ndaaren no naɓiren wo no waawɗen naɓirde. Ka firde no harana junngo, waɗiren ɗum. Eyi, koko moƴƴi ɓe faandi, kono yaltoyaali ka moƴƴi. Allah imo sifori hoore makko sifaaji ɗi tawata tagoore makko nden no mari sifa ɗin. Tawa le fow no fotti wonde bee ɗin ɗon tabintinanee mo kanko Allah. O sifani hoore makko ngurndan, huwa al-hayyul qayyum. Al-hayyu, wurɗo. Enen kadi, wa nahnu ahya. Enen kadi ko en wurɓe ka. Ko suusi wiide Allah wuura. Hein? Hombo suusi wiide ɗum? Awa jooni awa, si en tabitini Allah himo wuuri. Enen kadi en jogii sifa ngurndan. Jooni en awa haqqille kadi yarani ko honno wuuriri, ese o ñaamay ɓay ko wuuri wo no foti e ñaamude e ɗaanagol e fowtagol e ɗum ɗo e resugol e koyte won. Allah sifike, sifori hoore mum al ilmu, gandal. Pellet Allah ko gando. Alimun bi dhati sudur. Ya'lamu kha'inatal a'yun ma tukhfi sudur. Ka, himo gandi ɗi. Enen kadi nayi fulano alim, docteur fulano alim, cheikh fulano alim. Ka. Suuse wiide Allah anda. O. Aha. Jooni noon ɓee ɗo yedduɓe sifaaji Allah ɗin, ɓay araama ɗo, ɓe inni ko honɗum wiiɗon ɗum ɗo kadi, e sifora e ɗum Allah ka en siforta, ɓe inni ɗi ɗo ko sifaat laazima. Ɗi ko sifaaji humondirɗi e zaati Allah on, ko ɓe o sifore ɗi ɗo. Ii, jooni noon haray nanndaali e ko men kon, ɓe wi nannda. Lahu min alhayati ma yaliqu bi dhatihi, wa lana hayatun taliqu bi dhawatina. Hayatuna laha bidayatun wa laha nihaya, wa ta'tarihi umurun. Wa hayatu rabbi la bidayata laha wa la nihaya, wa la ya'tariha naqsun. Ɓe inni ko Allah kon e ko men kon na gootum. Ne, amenen kadi men jaabi on ɗon, kala sifa mo men tabintinnani Allah, tawi ɗen mari sifa ɗum, haray ko makko kon ko ko foddi e makko, ko men kon ko ko foddi e meɗen wona gootum. Al ittihadu fil asma'i la yadullu ala al ittihadi fil dhawati. Wongol tokora ka inɗe, tindina wonde tokora ɓen no fota ter. Ko selli kon, Allah tabintinnani hoore mum mo mari junngo. Nelaaɗo firiri non, enen kadi ko yen rewtindir non. Amma ko honno no ɓuri hunnduko meɗen, no diwi haqqille meɗen. Anndu tun, kala wo no miijorɗaa wonde ko non junngo Allah ngon wa'i, anndu na non ngu wa'i. Sabu na laysa ka mithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Hay huunde waawa ma. Ari hadith wonɗo ka Sahihayn, wonde Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam maaki, "Inna Allaha yaqbidu al arda yawma al qiyamati wa yatwi as-samaa wa yaqulu, 'Ana al maliku, ayna muluku dunya?'" Allah ñobba leydi ndin tamani, ñobba kammu ngun, inna ko min woni lanɗo on. Honto lamɓe aduna ɓe? Honto excellence en? Honto monsieur le président? Honto roi kaari? Ko honto sultan kaari? Ko honto ɓe? Tawa ɓe wawi wa ñuukoy, wa doomboy. Susta wolde hande kadi. Excellence, o oye. Woltaake. He, fanko, fanko, fanko. Fanko, en fof ko en gooto fewndo. Ari e hadith mo Imamu Tirmidhi filli ka Sunan muɗum, wonde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, Allah o tamiroyay, o ñobboyay leydi ndin, o waɗa ndi e hondu makko goo. Asama'uji ɗin o waɗa e hondu makko goo. Pelle ɗen e hondu makko goo. Tagoore nden luttunde nden fof e hondu makko goo. O inna ko mi woni lanɗo on. Honto lamɓe luttuɓe? Ɓaawo Nelaaɗo maaki ɗum, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Aisha inni, ene Nelaaɗo, haray honto yimɓe woni non? Jooni na asama, wona leydi, wona pelle. Honto yimɓe ngaray wonoyta? O wi, "Hum ala jisrin, ala jisrin, aw fi jisrin ala jahannam." haray hiɓe e pon wonɗo e hoore yiite jahannama. Nokku goo o wi ala sirat, hiɓe e hoore sirat. Koko tawata en imaginugol waɗen haqqillaaji men ɗin, en wawata yaltoyta. Innugo jooni, a sirat, no inna ko kaafa, ko konti, ko pon, kono no sewiri wa leeɓol, no weliri wa kaafa. Ɗon no yimɓe nde tagore fof wonirta hoore ɗon. Sewiɗa ko alal jisri, jisri ko pon. Hay si ko pon, jooni yimɓe fof nde tagore fof wona e hoore pon. Hara o helaali. Mbaw pon no juuti no yaaji ne. Taban ka haqqille ma. Kono ko woni yawmal qiyama kon, ɗum ko Allah tun andi. Tu'min wa tusallim wa tastaslim. Ko ya gomɗin, jaɓa, ɗoftoɗa. Ko ɗum tu. Jeyeɗa e ɓe Allah manti ɓen, gomɗinoɓe ko wirni kon, ɓeɗo ko ɓe woni malaɓe. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Sena e wodani Allah. O towi ko ɓe shirkantamo ko. Waɗowo ɗum ɗo fou. Shirkangol oɗo. Waɗɗo ɗum ɗo fou, acca on ɗon ɗaɓɓiroya goɗɗo goo mo tagi yo ɓeydane arsike on. Modi a dulli. Lam takun min ash-shakirin. Allah wi nelaɗon, "Balillaha fa'budu wa kun min ash-shakirin." Jeyaka e yettugol Allah, Allah taga on tinka reedu yumma makko, balɗe 40 ko ndiyam, balɗe 40 ko heɗɗere ƴiƴam, balɗe 40 ko huyre tew. O yaltina ɗon koye teroy fof kum be o waɗa kum o forma kum ɗon haa ɗum gasa. O yaltina o ka reedu yumma makko, summa sabila yassara. O adda mo ɗo ka adna ɗo. O yilta ƴiƴam nene makko ɗan yaltayno ɗan e makko ɗan, o watta ɗan ɓiraɗa. On tigi muyna. O ne'ira on tigi non haa on tigi njanda. Yi'ataake ɗa no ɓuutin ɗa no pooɗa ɗo no ɗumanni, yi'ay tun no njanɗira ni. Haa wawa immaade daro. Haa wona goɗɗo gaynowo haaju. Yiltoyo on ɗon inna ya miɗo yaare ɗa mi ndaara ko o walla min fi arsike on no kali ɗo. Shakarta rabbaka. A yetti Allah. En mba dulli. O waɗanoma ɗi fop. O ronka e waɗandema ɓaawo a woni a watti yahude jinda jolda ƴawra. Allahul musta'an. Wa ma qadarullaha haqqa qadrihi. Ɓe shirkanoɓe Allah, ɓe yeddoɓe Allah, ɓe mawninaali Allah dey no Allah haani mawnirde non. Wa nufikha fi suri, wuttoye ka alaadu, wuttoye ka alaadu, suur ko alaadu, qarn, honno ndu wayi, ko nde ndu moƴƴina, taban ko tagaandu, ɗum kan sikke ala. Embere mayru on no wowla alaaji buyi, huunde ko tabiti e muɗum ala, en ala kadi haaju andugol no ndu fotata. Ɗum wiya ko budde hasabakaari ndu mari, jundi mayri on ko hasabakaari ɗum ɗo fo toɗɗaaki ma, la yani kay akhi. Kon non Allah tagi ndun ɗon alaadu o jonni ndu hombo malaikajo makko Asrafil. On no maɗɗi ɗon jentiti yamirore. Ni. No are riwaya Jibril, ara wona sera makko ɗon. Sa hewti ka wuttete. Mo maɗɗi ɗon jentiti. Ha Allah ne wuttu. On tumati wutte. Wa nufikha fi suri. Ko wuttangoji ɗiɗi wuttete. O wi wuttango arno ngon. Si wuttama. Fa sa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allahu. Faɗɗe maaya. Sa'qu ko faɗɗere no firta mayde. Taƴa maaya. Ko woni ka asama'uji ɗi, ɓen wonɓe ka asama'uji e ɓen wonɓe ka leydi, ɓe fappo ɓe maaya, sina ɓe Allah muuyi wota maayo ɓen. Laawol kisal ko Ngo wuttaango ɗo accataa sinaa seeɗaaɓe ɓe Allah ittintinni. Ko homɓe woni ɓee ɗo ittintinnaaɓe? Ɓe maayataa kamɓe sabu ngon wuttaango ɗon, kono naa si ɓe luttay dey. Kono wuttaango ngon ɗon warataa ɓe. No yeddondira. Woɓɓe wi'i ko Asrafil wuttoowo on e Mika'il e Jibril e Malakul Mawti. Mbiyeɗo ko ɓee ɗo nayo pet. Ko lutti kon fof maayay, ko tagaa kon lutta ɓee ɗo nayo. Si ɗum waɗi, Allah inna Malakul Mawti, ko hombo lutti maayaali? O insino ɗon tawo o manta Allah ɗon haa o inna ko lutti ko Asrafil e Mika'il e Jibril e abduka Malakul Mawti da'if almayit alfani wa wajhuka albaqi. Ko enen ɗo lutti. O inna a war ɓeeɗa. Ɓen no kadi o wara ɓe. Hombo lutti? O inno wajhuka albaqi wa abduka alfani. Ko yeeso ma luttoowo ngon e maccukum ma maayohun lannakum. O inna mut, piito o maaya. Riwaya goo wi ko Jibril sakkitoto mayde. Riwaya goo wi ɓe ittintinnaaɓe ɗo ka wuttaandu ɗo foop maayay. Heddo wuttuɗo on ko Asrafil e wonɓe ka aljanna tagaaɓe ton ɓen hurul in e khazanatu jahannama. Ɓee ɗo luttata. E on riwaya ɗo. Riwaya goo wi ko ittintinnaa ɗo ko hamlatul arsh. Si o wutti, fop maayay lutta mo kanko e hamlatul arshi, rondiiɓe arshi ɓen. Allah yamira ɓen no kadi fop yo ɓe maayo. Fop maaya haa lutta mo kanko tun. On tumati o immintinna Asrafil. O inna ƴettu kadi alaadu ndu. Ut. Thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. O wi'a wuttu, o wutta wuttaango. So wutti, on tumati Allah immintinna tagoore nden fow ɓalli ɗin daro. Tagoore nden fow immitoto ko taayi gooto. Longueur on fof no foti, na goɗɗo ƴuwata ko hayno goɗɗo ley. Goɗɗo tigirta ko oya. Fof ko taayi gooto no fota. O yamira ruuhuuji ɗin yo naatu ka ɓalli, ruuhuuji ɗin naata ka ɓalli. Fa idha hum qiyamun yanzurun. Tawa yo ɓe, ko ɓe dariiɓe ɓe fof, hiɓe ndaara. Ɓe no yeƴƴito, "Ii, ko on to ni, ko baya, ii, o, mi annditaali ɗo." Hay nokku alaa maande ko annditire. A yiyata fello, a yiyata étage on kun, ɗa wiye ko étage on Ceerno Alaaji Kaari en kun ni. Wona yigol ko tarawɗa ni, o ko principal ngal ni ɗo ko ka autoroute. A yiyata leggal, annditira honno. Wa idal ardu muddat. Leydi ndin tawa pooɗaama, wayi wa guri kecci, si pooɗaama, fempaama. No ngi feppiri non. Ko non haray feppiri. Wa yas'alunaka anil jibali, faqul yansifuha rabbi nasfa, fayadharuha qa'an safsafa, la tara fiha iwajan wala amta. Fu no feppi. Ɓe wi ɗo, yimɓe immo no ndaara. Woɓɓe wi yanzuruna ɗo min al inzar. Ko habbagol, tawa hiɓe habbi, fof hawto non daro habbo. Ko honɗum heedi ɗo? Honɗum ɓe yamirte? Ko honɗum ɓe waɗete? No wayi wo, no wayi kamɓe immintinnaama. E mbaadi wo no Allah muuyi yo ɓe immintinnire. Ruuhuuji maɓɓe ɗin, wonkiiji ɗin artii ka ɓalli. Jooni hiɓe memminoo. Ɓe anndi, ɓe hetti haqqille. Tagoore nden fow, attinooɓe e sakkitiiɓe. Taban golle Alla ɗen nanndaa e golle meɗen. Enen golle men ko yaa waɗu kunɗa, feƴƴa no waɗa kunɗa, kadi waɗa kunɗa. Si ko a gooto, yaa gollude golle, a waawataa golludugol fow nde wootere. Ko étape par étape, ko yaa waɗu kunɗa, e kono e ɗum ɗa no, haa mi gayna kun ɗo taw. Ko enen jooni haray, a jooni ɓe Konakiri, yo ɓe ɗo immintinne, on tumaati noon feƴƴen Fuuta, sen gayno Fuuta, on tumaati noon yaaren ka Foore, on tumaati yaaroyen ɗo, ma Lagine, sen gayno Lagine, o yahen Senegal, ma yahen ɗo. Kono kanko Allah, amruhu baynal kafi wan nuni. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. So wi tun imme, fop ɗo, cak. Nde wootere. Si ɗum waɗi, wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha. Leydi ndin jalbira annoora jeyɗo ndi on. Leydi ndin jalba. O annoora ɗo, ko annoora Allah on tigi. Ɗo kadi, Asha'ira en ɓe jaɓa ɗum fes, ɓe inni Allah sifirtaake wonde himo ko jawhar, yani tawa jalben no yalta e makko. Sabu no jalben si yalta e huunde, haray ko nde jawhar, ko wiyete jawhar ko yani ko matière. Ɓe wi Allah tagay jalbeendi annoora, o taga annoora on, fii ko jalbina leydi ndin, yimɓe ɓen ɓe yi'ondira, hara na memugol. No waawi, hara kanko tigi Allah no, yani, kanko tigi, yani, ko annooraaji jalbeendiiji wirni mo. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam, ɓaawo o ƴenti, ɓaawo o ƴawi ka Isra wal Mi'raj, ɓaawo o arti, yimɓe landini mo, "Hal ra'ayta rabbaka?" Ɓe wi, "Enen Nelaaɗo, a yi'oyno Allah ko ƴawɗa dow ga julɗe ɗen farla e hoore ma ton?" O inni, "Ra'aytu nuran." Mi yi'i ɗo ko jalbi. Wata ɗum ko Allah ni. Mi yi'i non ko jalbi. Almuhim, Allah leydi ndin jalbira annoora jeyɗo ndi on. Si ɗum waɗi, wa wudi alkitabu, deftere nden lelne, deftere nden walline. Woɓɓe wi ko Lawhul Mahfuz on, on tumati e kon unité centrale on. Unité centrale on adde. Ɗaɓɓite non mo be dossier mum ka woni. Pijiri no waawi nandude jooni haa ko ɗum waɗi. Fewndo ɗo mo yeddi Allah e golle ko Allah wi waɗay kon haray o taskaaki tun. Ko banu Adama waawi waɗde. Tawa no waawi centralisugol piiji iwooji nokkeeli fof e aduna on. Tawa no waawi arde nokku ngootum wonɓe ɗon ɓe, ɓe humpito ɗa ko ɗa. Sen ndaari won transaction ji ko watta ka banque ji kon fof e aduna on. Si iwi e banque, yehi e banque. Amérique to, état on gokku ngu ɓe jooɗi, ɓe enna ɗo montant tel, iwi e banque tel, yehi e banque tel. Ko ɗum si yettoɓe falaɓa to moofo maafa, ɓe waawi jokkutugol haa ɓe anndoya ɓe enna ɗi ɗo, ko ɗo ɗi iwi, ɗi yaari ɗo, ko kaari ari ƴetti ɗi ɗo. Si tawi neɗɗo no waawi waɗde ɗum, Allah subhanahu wa ta'ala o humpite wonde mo humpiti piiji ɗin fof, gandal makko ngal no e nokkel ɗin fof, wona jaati makko on woni dey, ko hayta jaɓen ɗum. No haani jaɓugol. Idan Lawhul Mahfuz ko ɗum woni unité centrale on. Piiji ɗin fof ko nder ɗon woni. Tawa en aya ordinateur ji no waɗana shabaka, tawa ordinateur ji ɗo waɗi 100, 200. Ɗi fota unité centrale on ko gooto. Mo ɓe no goni to kar, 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 kono fof no, ko ɗo woni. Idan, woɓɓe inni ko faanda ɗo, wa wudi alkitabu, ko Lawhul Mahfuz on, ko on addete piiji ɗin foppu non ko ɗon woni, ɗi yaltine mo be hendo ko mugun dossier mum on. Woɓɓe inni wa wudi alkitabu, alkitabu ko faanda ɗo ko ɓataake golle yimɓe ɓen, mo ɓe no jogii ɓataakuru muɗum. Mo be dossier golle mum ɗen no feere. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi, "Wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshuran. Iqra kitabak. Kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba." Kala neɗɗo dossier golle makko ɗen no fala ka dande makko ɗo. Ɗum yaltinte ñande darngal tawa ko kaydiji wawotoɗi jangade. Inne hande jangi non an tigi. Dossier golle ma ɗen an tigi joni hande wiyata, "A, ɓe diwiɗa, a, ɓe toñilam, ɗum windaki ton." Ko ayɓe an janganimi dossier golle an ɗen, jangu an tigi. Ko an tigi inta, min ko min wanno hunde kaari, ñalande kaari, ko min wanno kaarijo kaari, ko min jettuno jawdi kaari ni, ko min piino kaari, ko min toñunomo, ko min sokkunomo, ko min wanno ɗum ɗo. Si hunduko ya ha hunduko on haaɓen, he, kori mi nangi ke yo. Hunduko on fanka bude. Allah udda hunduko kon, inna tere ɗen wowle, ko onon wanno. Juɗɗen wowla. Ko menen yaano ƴetti ɗum ɗo, ko menen moltino memi ɗum ɗo, ko menen mowolno ɗum ɗo, koyɗe na hi hari miɗo ɗon. Hewti ne, ko tanane, ko ɗum, yo reeni ko mi maapi ko, ɗum wowla ɗo, yo wowla, yo wowla ɗo, on fankata. On deƴƴata, ndara so tawi mi yuloyay. Eh? Qala lima shahidtum alayna? Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay'in. Ko Allah wowlinɗo piiji ɗin on fof, ko on wowlini men. Ɓe ara men wowla. Si Allah inni men wowla, men wowla. Idan, no wawi hara ko lelnete kon nde ñande ko dossier ji yimɓe ɓen. Mo ƴettiri on dossier ka jungo mum ñaamo, haray o malama. Mo ƴettiroy ka jungo nano, haray feere makko boni, o naji. Ɗum noon na on tigi suɓotogoy, dossier on ara to wiya o fak ka jungo. Wawata fiɗɗude itta, few. Hay so wicci ngo ɗo wicca yo teɓɓito, kono yahata ka Allah muuyi ɗon ko ɗon yarata. Wa ji'a bin nabiyina, annaba ɓen non adde. Ɓe adde, ɓe lande. Fala nas'alanna alladhina ursila ilayhim wala nas'alanna al-mursalin. Wallahi, wallahi, ɓe men nulno ha e mum ɓen, men landoto ɓe. Madha ajabtumul mursalina? Ko honɗum jaabino ɗon ɓe, ɓe men nulno e mum? Ɓe men nulno e mon. Wala nas'alanna al-mursalina. Wallahi, men landoto kadi ɓe men nulno ɓen. Onon kadi ko honno yottinirno ɗon? Allah woni andi landi. Himo andi hatta yuqima al-hujjata ala al-khalqi. Ko ha o tabintinna hujja e hoore yimɓe ɓen o landorta. Annaba ɓen ara lande ko honɗum yimɓe mon ɓen ɓaawo on yottini ko nela ɗon kon e maɓɓe, ko honɗum ɓe jaabino on. Ɓe sifo. Wa shuhada'i, e seedoto ɓen. Ɓen kadi ara. Ɗo no wi'a ɗo ash-shuhada'i ɗo ko homɓe woni ko faanda ɗo, konguɗi tati no ɗo. Woɓɓe faandi ash-shuhada'i, Allah suɓoyay woɓɓe e mofte nulaaɗo ɓen. Ɓen ɗon ɓe seedito, seeditano nulaaɓe ɓeya attinooɓe wonde hii ɓe yottinno. Allah andini en wonde enen ɗe mofte nulaaɗo ko enen woni seedeɓe. Nulaaɓe ɓeya, si yimɓe maɓɓe yedditoy ko enen woni seedeɓe. En seeditoyto. Woɓɓe wi ko ɓen ɗon addoyte. Woɓɓe faandi ɗo ash-shuhada ko allazina ustushhidu fi sabilillahi fayashhaduna likulli man dhabba anil islami. Ko yannoɓe shahidi ɓen wara fi defandugol l'islam on, fi defandugol diina kan, fi defandugol gonga kan, ɓe lutti e muɗum, ɓen ko shuhada, ko yamɓe shahidi. Ɓe ara ɓe seeditano kala defandunoɗo l'islamu on ɓaawo maɓɓe, ɓe seedo o ɗo ɗo awa ko warno men kon ko ɗum wari o, ma ko men ko warno men kon ko ɗum o ɗo kañum kadi jokkuno. Woɓɓe inni o ash-shuhada'u ko faanda ɗo ko malaika ɓen. Malaika ɓen aray mo be no wondi e malaikajo. Malaikajo aray ɗowo on e soggowo on windanoɗo bonɗe, windanoɗo moƴƴi, ɓe aray ɓe seedo. Ɓe aray ɓe tawe, awa menen de oɗo ko menen halfinano oɗo. Wa ja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Ɓe wi ko ɗum ko faanda, gooto kala ardoyayno wondi e seedotooɗo e hoore mum, ma seedtantooɗo ɗum. On malaikaajo mo wonduɗaa, ma ɓe malaikaaɓe ɓe wonduɗaa ɗiɗo. Ɓee ɗo imma ɓe wonane seede avocat, ɓe defande. Ha, ko ɓen anndi o ko moƴƴo, o ko ni waɗani, ko ni waɗani. Ma, ɓe fof ɓe seedo contre ma. Si ɗum ɗo waɗi, on tuma wati wa qudiya baynahum bil haqq. Ñaawe noon hakkunde yimɓe ɓen e hoore goonga, wa hum la yuzlamun, tawa kamɓe ɓe tooñataake. Yimɓe ɓen, si tawi ɓe sortondiri e yiite ngen to julɓe ɓen, no adon hadis selluɗo, si yimɓe ɓen sortike ɓe lumboyi sirat, en sabuna du'a yo Allah lumbin en sirat mo moƴƴi, kono ta hattuɗon dey, haray kadi lowre goo, étape goɗɗo goo no yeeso ton. Si yimɓe lumboyi sirat julɓe ɓen, ɓe addote qantara baynal jannati wan nar. Ɓe addote kadi hoore pont, yani konti wiyen ka contrôle ka watte ɗon, contrôle sakkitiiɗo on. Ko ɗon yottondirte. Si goɗɗo no bantino goɗɗo, tawi o muññananooki mo ka aduna ga, o wi'an yo yaafo mo. O yottaaki. Ɗon innete awa an kadi, Excellence, ƴuufi ngaɓɓude ma ɗen. Ari ɗo puso saret. Lapu. O tappa. Kala li yaqtassa ba'duhum min ba'd. Mo be ko waɗano kon, tawi muññondiraaka ka aduna ga. E regilaaka ko ɗon regilte. Ko ɗon woni salle fi régulation hakkunde yimɓe ɓen, mo be ko jogani oya. Ko tuma ɗon feƴƴano, on tumati ara noon ko heedi ɗo ko. Honno heedi ɗo? Wa wuffiyat kullu nafsin ma amilat wa huwa a'lam bima yaf'alun. Kala wonki, neɗɗo wo neɗɗo, o yoɓe haa timma. Waffa ko timminangol. Wonki be timminane ma amilat ko ki golluno kon. Si ko ko moƴƴi, yoɓe haa timma tis. Si ko ko boni, ɗum kadi hara ko ɗum. Tooñi ala. Ko wiɗo, "Wa hum la yuzlamun." Ibn Abbas inni, "La yuzlamuna bi naqsi hasanatihim, wa la yuzlamuna bi ziyarati sayyiati alayhim." Ɓe tooñirtaake ɗuytanegol moƴƴi ko ɓe wanno. Ɓe tooñirtaake ɓeydanegol bonɗi ɗi ɓe waɗano watte hoore maɓɓe. On tumati, o wi, "Wa huwa," kanko Allah, "a'lamu," ɓuri anndude, "bima yaf'aluna," ko ɓe wonno e gollude. Ɗum ɗo fof ko malaikaaɓe arata seedora. E ɗum ɗo, e ɗum ɗo fof ko fii darnugol hujja. Kono Allah kanko himo anndi, himo ɓuri malaikaaɓe ɓen anndude, himo ɓuri yimɓe waɓɓe boneeji ɓen ma moƴƴi, waɓɓe ko moƴƴi kon, himo ɓuri ɓe annde ko ɓe golli kon. Ahsahu Allahu wa nasuhu. Allah no konti ɗum, no mari ɗum, kamɓe woɓɓe hara ɓe yejjitino. Si ɗum waɗi, wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara. On tumati ɓe heeferɓe ɓe sogge, ɓe naɓe ka yiite jahannama, tawa ko ɓe dente zumaran, ay jama'at, jama'at mutafarriga. Jamaaji, jamaaji ɓe guuwe, guuwe. Hatta idha ja'uha, haa si ɓe aroy ka yiite jahannama, futihat, uddite, abwabuha, dambuɗe magge on jeɗɗi. Laha sab'atu abwabin li kulli babin minhum juz'un maqsum. Inge mari dambuɗe jeɗɗi, dambugal be no mari ɓe ngal hertori naata e ɓe ɗon ɓe. Si ɓe ari haa ɓe hewti ka dambugal yiite jahannama, wa qala lahum khazanatuha, wi'ana ɓe non ɓe sokay ɓe yiite jahannama, halfina ɓe yiite jahannama ngen. Khazanatu ko jam'u khazin. Ɓe ɗo ɓe wi'e, ɓe wi'ana ɓe arɓe, "On ari ɗo, alam ya'tikum rusulun minkum?" Ɓe wola ɗo fi jalkutugol ɓe, ɓeydugol mettingol ɓe ɓerɗe, ɓeydangol ɓe niise. Ene arano e moɗon nulaaɓe, jeyaaɓe e mon, Yatluna alaykum ayati rabbikum, hiɓe dursito e hoore moɗon, hiɓe jangana on ayeje jeyɗo on on. Wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, hiɓe rentina on hawrugol e ngal ñallal moɗon hande ɗo. Ɓe rentinano on nde ñalande ɗo, ɓe wajanoki on. On heɓano ko waajo on, honno andina on ko harmi e ko dagi, andina on nde ñalande ɗo hewtay. Ko ɗum waɗi ne, woyi, qaalu ɓe inna bala o, o woye. Wallahi nula ɓen arno. Wallahi ɓe janguno ayeji Allah ɗen e hoore amen. Wallahi ɓe rentinno men nde ñalande ɗo. Wallahi ɓe wolno, ɓe wolno gonga, ɓe laaɓani men reedu, ɓe ɓanginani en, ɓe ɓanginani men, ɓe rentini men, ɓe rerɗini men. Kono, walakin haqqat kalimatul azabi alal kafirina. Kono konngol lette waɗɗanike heferɓe ɓen. Ka Allah wino, "La amla anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in." Ko ɗum men jokki mbeleɗe. Ɓay jaka laatinoke ko men naata e ɓe yiite ko ɓen heferɓe. Wonano la ɓen bonni de, wona kamɓe ronki yottinde de, na kamɓe ronki laaɓande men reedu, ko menen sali. Si ɓe jaabike ɗum, qila dkhulu abwaba jahannama khalidina fiha. Ɓe wi'ane, hombo wi'anta ɓe ɗum, ko ɓe khazanatu jahannama. Ɓe wi'ane, naate ka dambuɗe yiite jahannama. Ko on luttoɓe ka nder yiite ton. Allahu akbar. Condamné à mort. Hay siko gawela. Wallahi. Fa bi'sa mathwal mutakabbirin. Boni ñiiɓirde ɓe mawnintininoɓe. Mawninkinniɓe ma mawnintinniɓe. Ɓe ka mathwa werde maɓɓe nden, dembirde maɓɓe nden, hoɗirde maɓɓe nden, nde boni. Yiite jahannama mo weeri ɗon, nde werde moƴƴaali. Ɓayle ala ka ɓe yaha. Nokku goo ko ɗon. Ɓe mawninkinnino ka aduna ga, ko woni mawninkinnaare ko salagol goonga e yawagol yimɓe. Salagol goonga e yawagol yimɓe ɓen. Ko ɗum woni mawninkinnaare. Ɓee ɗo, kamɓe ɓe weeroyi, en ɗowti ɓe haa ɓe weeroyi. En yiltike goy, tawaka toon, inchallah. Wasiqa alladhina tagaw rabbahum ila aljannati zumara. On tumati kadi sogge non, ɓe hulaynoɓe jeyɗo ɗum, hulaynoɓe Allah ɓen, ɓe kadi ɓe sogge, ɓe naɓe ka aljanna, ɓen kadi ko ɓe dente, dente, jamaji, jamaji. Naam, ɓeeɗo kadi malaikaɓe iwtira ɓaawo maɓɓe. Woɓɓe no heedi yeeso. No wiya, "Seene, seene, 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 awa, seene ko ga." Haa ɓe hewta ka aljanna. Hatta idha ja'uha, haa si ɓe ari ka aljanna. No ɗo ko monta. Su'idu, ɓe male, ɓe welto. Wa futihat abwabuha. Dambugal ma dambuɗe aljanna on uddite. O ɗo waaw, wa futihat. Haala ɗuuɗuka hakkunde lugawiyankoɓe ɓen no e o waawu ɗo. Woɓɓe inni, wano kuufiyankoɓe ɓe inni o ko ɓeydiɗo. Yani ko wonno hatta idha ja'uha futihat abwabuha. Futihat abwabuha. Si ɓe hewti aljanna on, dambuɗe aljanna on uddite. Basariyankoɓe wi ɗum ɗo ko borre nedi. Ka Alqur'ana hunde ko ɓeydi ala. Fiyo no wiya toon waawon ko ɓeydiɗo. Ɓe wi o ɗo waawu, ɓe lutodi ama ko ɓay o ɓeydaki ko honɗum o servata ɗo. Ɓe inni o ko waawu samin. Ɓe mana Arabu ɓe konta, ɓe inna jaa isnani, salasatun, arbaatun, wa khamsatun. Wa thaminuhum kalbuhum. Ɓe linta, ani français ɓen ko ni kamɓe ɓe kontirta. Ɓe yahi ko ka sakkitode ɓe inna e ka. Ɓe jokkay, Ɓe wi ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɗum ɗo, na ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɗum ɗo e ɗum ɗo. Sara ka lanni ɗum, e on ka ari waray. Lanni, ko wona e linteede ko lanni ka. Arabu ɓen no jogii ɗum. Ɓe woɓɓe wi ko ɗum on ɗon waawu arani. Woɓɓe inni o ɗo waawu ko o servata ko holli wonde dambuɗe ɗen udditanooma ado ɓe hewtude. Ka teddingol ɓe kamɓe na ɓe hewtu ɓe daro ɓe na utte ɗon awa ndaare on. Hombo jogi saabi on. Ɗama e ɗuma neno. Taw on tonguɓe ɗo. Ɓe ara ɓe tawa dambuɗe ɗen udditaama. Yani wa futihat abwabuha, ani abuha mufattahatun abwabuha. Dambuɗe hino udditi. Wala kolli no fop. Woni ɓe hewtu ɓe dari si dambuɗe ɗen uddita. Woni dambuɗe ɗen uddita si ɓe hewti. Allah taw hara en tawa e maɓɓe. On tigi naati ɗon haray gasi. Haa so on tigi darike ɗon ko neeɓi. Yo on tu won tun nder ton. Kadi hay so naattungal ferma. So yewtaali ka VIP, kono so tawi o yahaali to, ka Sa'ir to, haray o mali. Wa qala lahum khazanatuha, on tumaati sokayɓe sotta aljanna on wi'a ɓee ɗo arɓe ka aljanna, wi'a en inchallahu, ɓe inna salamun alaykum, kisiyee wonani on, kisiyee salam. Ko hisugol, ko daɗugol, ko ɓuttu, ko jam, salam. Ko wiyetee kon paix, ni ɓuttu. Ɓuttu wonani on, he ɓuttu, pellet. Wonaa sonsoli, wonaa daame, wonaa korndoli, wonaa ñuuƴi, wonaa sonkowi, wonaa gidigidi, wonaa sonori, wonaa nayewu, wonaa nawnaare, wonaa dépense lellata, wonaa ɗonka, wonaa heege, wonaa nayewu, wonaa emoti. Salam, Allah naadu en ɗo. Salamun alaykum, kisiyee wonani on. Tibtum, on laaɓi. Woɓɓe ni o tibtum ɗo ko honde ɓe wiyetee o ɗo. Si ɓe arina takko aljanna on, caaɗi ɗiɗi no ɗon. Ɗi ɓula e ley leggal njanal. Ɓe hewta ɓe looto e ngola caangol. On tumaati nguleendi e sonja ko ɓe heɓno ka darngal to. On kurtu karta wonoro ɗon. Tawa aray on tumaati licce fof no tuuni. Ɓe looto ɗon, ɓe laaɓa pos. Si ɓe lootike non e ngola, couleur on fof sansa hannde kadi wonta couleur. Ɓe fof ɓe jogo couleur gooto. No to, oɗa no ɓawli wonta on sakko na oɗa leppito ɓaljo. Ayi, on, ayi ko ɓawli. Ɗum alaa toon few. Awa, on tuma to ɓe na tibtum, on laaɓi pos. Tawa hiɓe uura. E to so tinde wo alaa, ɓattatere alaa huunde, taguman sen alaa, ɗaano ɓoyli, ɗaano ɗo manni, alaa toon few. Wona molfo, wona, yani, ñodi, wona ñuɗi, wona hay fus. Yani ko heccuɗuɓe tun. Ɓe wi'a ɓe, "Fadkhuluha, naate ka aljanna, khalidina, ko on luttooɓe ton." Ko ɓuri welnude aljanna ko ngol konngol khalidina. Sabu no hara aduna ɗo khalidina no wooduno. He, hara no woɓɓe no mali goy. Ɓay woɓɓe ka ɓe yahi wo ko VIP. Si ko ka hôtel ko VIP, ka oto ko VIP, fof no climatisé, fof ko wiyetee tampere kamɓe, tampere nden feƴƴa yaha haa neeɓa, haa batte mum no fof iwa ɗon, si kamɓe ɓe hewta. Kono ɓayna khalidina, ñande mayde nden ari wi pat. Ko welno ko fof mettay. Ɗo noon ka aljanna no khalidina. Ko on luttooɓe ga, na wonde ma dey ko location ina wa lewru ma ya wara jooni, so on yoɓata haray ko yaltu. Alaa toon. Wa qaalu ɓe noon, "Alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'dahu." En mba en yetti Allah, yettoore woodani Allah, goonginanɗo en fodoore makko nden. Sadaqana. O goonginani en wa'dahu fodoore makko nden. Wa awrasana al arda, o ronini en leydi, an leydi aljanna ndi. Ronugol. Ani ronugol ko si goɗɗo iwi, arduɗo ngol lonti wi'e o roni. Woɓɓe wi ko faanda ronugol ngol ɗo, yalli hari woɓɓe no toon ko ɓen yalti si ɓee ɗo naati. Ɓe wi o, ko yimɓe yiite ɓen, hari ɓe marno place ji ka aljanna. Ɓaawo noon ɓe gollaali, ɓe heɓi coggu majji, kamɓe ɓe ka yiite. Jooni yimɓe aljanna ɓen, kamɓe kadi ɓe marno place ji ka yiite. Kono ɓaawo ɓe golli ko naɓata ɓe ka aljanna, ɗi place ji maɓɓe ka yiite, yimɓe yiite ɓen yaha lonto ɓe ton, roni ɗum ton. Kamɓe kadi ɓe lonto yimɓe yiite ɓen ka place ji maɓɓe ka aljanna. Place ji ɗi ɓe hendo, ko ɗum wasi wa awrasna al arda. Woɓɓe wiiri non, almi awratha, yani mallaka, o jeyini en, o hoɗini en e ndi leydi ndi aljanna woni e hoore muɗum. Natabawwa'u min aljannati haythu nasha'u. Hiɗen cippo ka aljanna ka faalɗen wo. Sen faala en yahay ka piscine, sen faala en yahay ka beach, sen faala en yahay ka jardin ji, sen faala en yahay ka faalɗen wo. En mbay yetti Allah ne. Fa ni'ma ajrul amilin. Moƴƴi njoddi ɓe golluɓe. Wona yowitiiɓe dey e hoore golluɓe. A, menen ɗo haray ceerno amen maakani men. Si Allah jaɓi, si tawi men iwaali ɓaawo maɓɓe, awa men humboyaaki nokku goo. Si Allah jaɓi, haray o, haray ka laana maɓɓe. Haray ko ɗon men tumboyto. Ko wi'a ko golluɓe. No annda golle ma ɗen tun naɓataama aljanna. Kono noon sa gollaali, ɗon kadi haray sa yahaali ka aljanna, haray ko an waɗani hoore ma nani. En ndaaray ko haajuji men ni fof ponti golle. O wakkilo toon, o toro noon Allah, kono haray mo nder toon, mo kate ka tannaade. Woɓɓe inni ko Allah subhanahu wa ta'ala woni ko wi'ata ɗum ɗo. Ha, ndi njoddi ɓe golluɓe, ndi moƴƴi ko mi yoɓi ɓe ko. Woɓɓe inni ko malaika ɓen wi'ata ɗum ɗo. Woɓɓe inni ko naatuɓe aljanna ɓen yoɓa ɓen tigi ko ɓe innata moodi he, moodi ndi, ɗe golle ɗo, ndi njoddi ɗo e ɗe golle ɗum ɗo no nanondiri e. Yo Allah waɗu en e ɓen, ya rabbal alamin. Wa taral malaikata, a yi'ay ɓe malaikaaɓe haffina. Ko ɓe dariiɓe saffini min hawlil arshi, ka sera arshi Allah. Yusabbihuna bihamdi rabbihim, ɓe subbihino ka yettugol jeyɗo ɓe. Taban ɗum ɗo, ɓe waɗiray tun fii no wela ɓe. Yani dewal alaa, laakhara dewal alaa few. Gooto wiyataake waɗɗo huunde kaari. Ɗum alaa toon. Waɗu lanni, ɗa waɗira noon fii ɗa faala. Ɓe daroto, ɓe heta arshi Allah o. Hara ɓe subbino, "Subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu." Hara ɓe waɗira noon. Kono bi mahdi raghbatin, ko noon ɓe faalira tun. Nande ma Allah wi ɓe, ɓe waɗe ɗum ɗo. Toon waɗe alaa. Toon ko njoddi. Wa qudiya baynahum bil haqqi. Ñaawe hakkunde yimɓe ɓen, hakkunde tagoore nden e hoore goonga, nunɗal, wonaa wi'gol ko ñaawooje sifa nokkeeli goo. Waylite yahe haa sikke awa, jon goonga on hetta, jooni goonga mo nanen, he, ɓe yahi ka Cour suprême. Awa o Cour suprême on ɓe yaltini décision wonde haray ko huunde kadde. Honɗum? Ko nokku kaari ni, ɗo ko non, ko non, ko ɗum yi'a. Ɗon na ɗum dey, sabuuji alaa toon. Yaarugol jemma molto, ina awa ɗo haray, o ɗo haray ko o ɗo ko enen on. Haray himo danki muraandu, himo tambiti ɗo. Haray ɗon, haray ɗo ɗo. Si en ɗo, o ɗo so sortaama ɗon, haray en telen ton on en hettiri. Alaa toon, yawmal qiyama no alaa toon. Allah wi, "La zulma al yawma", hannde tooñe alaa. Négociation alaa few. Mo ɓe ko waɗi ko, ko ɗum hettata. Woni Allah na tooñoowo. Hakkunde maɓɓe ñaawe e hoore goonga. En torondiri, mo ɓe kun jogani goɗɗo. E haqqeeji, yo eto ɗum régulé fewn ɗo dey. Si na ɗum haray ko problème. Wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Wi'e non, yettoore woodani Allah jeyɗo nde tagoore. Ani kun ɗum, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Allah ko yettoowo, himo yamiri yo o yette, himo yiɗi kadi yetto ɓen en yettiimo. En torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗu en ka yimɓe aljanna, Allah dandu en naatugol yiite. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Kamɓe. Ko ɓe landi ɗo hari ɓe yeeya farin. Goɗɗo ari ɗon soodi farin, tene wano saaku 25. Halfintinni ɓe ɗon. Ɓaawo ɓe halfintinni ɓe ɗon, ɓe yahi, kono ɓe araali. Ɓe habbi, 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 kono ka landal ɗo ɓe wowlaali ko honno ɓe waɗi farinji ɗi. Ɓe wi'i non jooni, ɓen halfinnooɓe ɗin farinji aranaali, ɓe maayi. Jooni non halfinanooɓe ɓen no faalaa yoɓutude. Wo hari on tumaati fewndo ko ɓe halfinte farinji ɗin, farin gooto ko ɗen 31 500. Jooni non, saaku farin no yeeyde 300 000. Si ɓe yoɓitay ɗo, ko 31 500 ɓe yoɓitata, kaa ko 300 000 ɓe yoɓitata. Ko farin, saaku farin 25 ɓe yoɓitata. Kamɓe anndi ko on ɗin saakuuji farin, ɓay ko ɗin ɗon ɓe halfinano. Ɓe ƴetta, ɓe ɗaɓɓa saaku 25 farin. Kamɓe anndi, si Allah waɗi ɓe heɓiri saaku farin on 31 500, ɓe ƴetta ko farin saaku 25 ɓe jogani ɓeya, ko ɗum ɓe nattata. Si tawi wonaa ɗum, ko coggu saaku 25 farin fewndo ka ɓe nattata ɗon, ko ɗum ɓe naɓata. Maana jooni, na mbuuɗi ɓe, na 31 500 ɓe jogani, ko saaku farin on. Ko imma saaku farin on, ma coggu saaku farin on fewndo yoɓugol, waqtul ada, waqtu yoɓugol ngol. Laawol ni sawa. Lande ɗe mi yiɗa jaabagol ari ɗo. O wi landi ɗo, "Man hum ikhwanu muslimin? Wa hal aqidatuhum tatawafaqu ma aqidati ahli sunnati wal jamaa? Wa ma mawqifuhum hasab din islam?" As'alukum du'a. Landi ikhwan muslimin, frère musulman. Ɓen finde maɓɓe nden no hawrondiri e finde ahli sunnati wal jamaa. No woodi ko hawrondiri, buy e muɗum. Yani ko ɓe kontete ko ahli sunna wal jamaa. Ɗaɓa no woodi ka ɓe falji. No woodi e talent ka aqida cenɗe goo, no woodi ka ɓe falji. Nokkeeli goo, woɓɓe e maɓɓe no ƴetti aqida ash'ariya e nokkeeli buy. Manhaju on, ka manhaj. Iɓe no woodi ko ɓe seedi e yimɓe salaf. Taban ɓe fow kamɓe wiiɓe ko salafiyankooɓe, jamaatu tablighi, suufiya. Ɓeɗo fow ko hisab ahlu sunna wal jamaa, muqabilu shia. Ahlu sunna wal jamaa ko feddeji, feddeji, feddeji. Ko ɓuri ɓattaade, ko mi faami kon min, ɓuri ɓattaade alkitabu wa sunna ko jokkuɓe salafu salih. Na noddi tagol ngol tun de, oyi noddude ɓe, menen ko ɓen woni men salafiya. Na nodditiiɓe salafiya. Kono no woodi ɓe tawata no annda manhaju maɓɓe on, méthode maɓɓe on, laawol no ɓe rewirta Allah non. Hiɓe eti haa yo wonu hara ko Alqur'aana e Sunna. Hara naa ka kundule tun. Ɓana wowlugol ngol tun, naa ɗum tun woni charte. Si ɓen ɗon feƴƴi, Ikhwanul Muslimin no jeya e ɓattiiɓe ɗon kadi. Ka manhaj, ka méthode maɓɓe, Ikhwan Muslimun, hiɓe dolnori telen ka politique. Islam politique, ma islam politisé. Hiɓe yi'i kamɓe wonde No alhaali julɓe ɓen wayi ni fewndo ɗo, ɗon no haani waylude, haani change-ude. Julɓe nokkeeji ɓurɗi ɗuuɗude ɗin hannde ka ɓe woni ɗon, ko e ley ñaawoore heeferɓe ɓe woni. Constitution ji wonaaɗi e sonkeede fii mum yo change, maanaa yo change, ko sansiraa kon e ko sansaa kon fow, ko e ɓunndu wooturu woni e iwde, ko maslahaaji woni e ndaareede. Julɓe ɓen ko waawaaɓe, ko wonaaɓe e huutoreede. Ɓe wi'i ɗum ɗo, ɗum ɗo ko réalité ko woni kon fewndo ɗo. Ɓe wi'i ɗum ɗo ɓe change. Kamɓe wi'i ko honno changirte, ko changugol hoore nden, ko dow iwgol dow, hettugol laamu ngun, gouvernement on dow, jogo on tumaati ko lutti kon wi'a ɗum ɗo no. Salaf, manhaju salaf, kamɓe naa non ɓe yi'i. Kamɓe ɓe wi'i, changement on ko ley iwrata. Nodden yimɓe e tawhid. Nodden yimɓe e kitaabe e sunna. Si tawi base on heɓike, tiiɗi hewtoya jooni ka sommet. Kono si sommet tun heɓike, base heɓaaki, marsata. Fayda ko ɗo woni pooɗondiral ngal hakkunde Ikhwanul Muslimin, ma Ikhwanul Muslimun, kañum e salaf. E méthode no mi wuuri, no anndi piiji goɗɗi goo ko winndetee kon e ko wona e huuweede kon hara no serti. Wano wi'itiiɓe salafiya, ko woni ka defte salafu salih, ko ma atba'u salafu salih, manhaju salafu salih, e woɓɓe tasarrufaatu maɓɓe on no serti. Ko non kadi Ikhwanul Muslimun, ko ɓe winndi kon e nokkeeli goo e tasarrufaatuji woɓɓe e maɓɓe hara no serti. Kono non ɓe inni tasarruful fardi la yusahhih al qaida al kulliya wala yukhatti'uha. Ko yimɓe seeɗa ɓe watta piiji ɓe falja, askintintaake e wi'e ɓen ɗon fow ko non ɓe wayi. Kono woɓɓe maɓɓe ne jogii palje e nder tasarrufaat maɓɓe, faale hendoyagol laamu ngun direct. Woɓɓe maɓɓe haray no wakkili rewgol ka haɗa e ka haɗaaka. Jooni, si mi hewtoyi to, yo mi rew tun ɗo ka mi rewi o. Kono si mi hewtoyi to, on tumati mi regila ɗi piiji fof, ɗum fof accay. No jeyaa e qaida mo ɓe wallini, ɓe inni, "Al ghaya tubarriru al wasila." Al ghaya tubarriru al wasila. Maana si ko fokkitanɗa kon no kelɗi, ɗum ɗon no waawi tefandema hay si a rewi ka boni. Haray ella alaa, ɓay ko ka moƴƴi wonɗa yaade. Si tawi noon a hewtoyaali ka moƴƴi toon, a rewi ka boni ɗon, a lutti e mum. Wi'oya honno Allah. Wa ala kullin ko masala mettuɗo ñaawde. Ɓay poɗondal no woodi e muɗum haa, iɓe jogii kamɓe position, kamɓe fiɓuɓe nde finde ɗo, Ikhwanul Muslimun, ɓe jogii mabadi, piɓle maɓɓe ɗen, ɓe jogii méthode maɓɓe kamɓe, koye hoore honɗum ɓe woni e yaade. Taban ko yimɓe organisé ɓe moƴƴi, ka organisation hiɓe organisé moƴƴi noon. Kono min mi tawtaaɓe e nokkeeli bus. Jeya e muɗum, wano wi'i ɓe ko no jogi aqidatu salafu salih, nokkeeli ɓe faalaaka ɓe few, hay ka ɓe waɗa, ɓe wayla. Hiɓe añi ɓe, gaygu ngu julɗo fota añude julɗo. Taban, wal aksu bil aks, fayda. Ɓeya kañ kadi no añi ɓe. Ɓay, no woodi jooni, hay o mayɗo ɗo, Muhammad Mursi, yo Allah yurmo mo, yaafo mo, Adama aljanna, Allah waɗa mo windu mo yamɓe shahid. No woodi wonɓe wolde haalaaji hulɓiniiɗi. Neɗɗo on yo ƴette ko feeñi e makko kon, ko lutti kon, ko no goonga, hade mo jogii palje, ɓe jogii palje, ko anndaa kam pellet, palje, ɓe waɗi palje ka politique, ɓe jogii palje ka aqida. Kono noon iwa ko ɓe julɓe. O wi, yani, l'islam ko honno woni mawqif maɓɓe l'islam? Ko ɓe julɓe. Ko ɓe julɓe, ɓe jogii nokkel goo ka ɓe falji, ɓe jogii nokkel goo ka ɓe hawrondiri sawabu, salbiyat e ijabiyat. Enen wonaa ɗo ñaawugol hakkunde yimɓe. En hewtaali ɗum few. Mi yiɗaa lanndegol fii ɗum ɗon fes. Min ko mi noddata e mum kon, ko mi hoolii kon, ko e deftere Allah nden e sunna Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, wano yimɓe moƴƴuɓe ɓen attinooɓe ɓen no ɓe faamiri non, e no karamokooɓe am ɓen jannginiri mi non. Amma jokkugol critique ɓeeɗa ko ni e ni e ni, mi yiɗaa ukkaade e mum fes. E affaire politique kadi mi faama, ko mi faama ko mi alaa ukkaade e mum. No annda noon ngurndan ɗan fewndo ɗo, ko imma politique on ukkoɗaa e muɗum, ma politique on ukko e ma. Wata wonde jooɗoɗaa fanka inna min, non, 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 non. Mi hakkitande en alaa. Ɓen wonɓe e wiide ɗum, ɓe wowlay ɗum fii ɗaynugol woɓɓe, ko politique non. Ɓe wowla ɗum fii ɗaynugol woɓɓe, kamɓe suuɗitoyoo to, ɓe waɗa ko politique maɓɓe on. Ko politique non kadi, ɗaynugol goɗɗo ina anta waɗu politique ɗum no harmi, moƴƴa. Uggine o non waɗa e goɗɗum, ko politique non. Politique tigi on ko ɗaynugol goɗɗo haa waɗina mo ko faalaa kon, ma waɗa e hoore makko ko faalaa kon. Nan woni politique. On politique fewndi fewndo. Wa ala kulli, en torike Allah. Yo Allah hawtu julɓe fop e hoore goonga kan. Tabintinna en e hoore muɗum. Wa jazakumullahu khairan. A ƴettere ɗo niɓɓi. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.